bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV mone mon kala salminama inde mun e yettode mun caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkiɗen tigui ha mbawɗen joɗade ɗo ñalawma hande o ko noon tigui jettirten jinnaɓe men jetten seeramɓe men woni hilifaɓe men diine sikki ala en jottima jonde men yewtere men pinal hanke hande noddi ko culture men noddi ko cosaan men noddi kadi ko aadaji meɗen sikki ala ɗo e yesso haalirde ko guiɗo moon sehil moon guiɗo fulɓe kala Tidianiatou Sarr debbo mo horndolde Saare Niang ko on tigui ari yewtidde e moɗon hande noon daroɓe Ayaw Pindi TV on dañi koɗo malla mi wiya on dañi hoɓɓe ɓe ganduɗa soynoronoɓe guila hanke hande ɓe dañi fartangue gam yettade ɗo e Pindi TV ɗum noon enen foof mbiyen ɓe bisimilla mabɓe bisimilla oɗo coupe joɗɗo bani ba jaaduɗo huno kam e hayere yo Allah junnu ɗum bisimilla ma Thilel bisimilla ma Mamadou Seka Niang kanko woni Farba Teloji bisimilla ma bisimilla Thilel calmina bandiraɓe mani ba Tidianiatou Sarr assalamu aleykum on bandiraɓe assalamu aleykum on Afrique calminama jurama assalamu aleykum on Sénégal foof no jiɗolno wiyanma tan kulago ha yettima jaago fo calminama alhamdulillahi rabbil alamin ala Tidianiatou Sarr weltanadema on dema gendiyanke yidde leñol ngol non de kadi minen awulɓe amin parnoroma no feewi wonno aɗa nawi leñol ngol yesso machallah ndeysan non bisimilla ma salmin bandiraɓe nanani ko debbo gawlo ñuñal ko o paranima de Tidiani c'est ça skay en kindima Pindi TV Pindi TV Tidianiatou skay ayo skay Tachogunay may Hamadi Musa bala nga injay Alame burno ne mukase Don tigi skay sinno laati Pindi TV holko mbiɗa e almameɓe Ijam nyale mon Iye bakemata Jam nyale mon iye nyane mate o Pindi skay Tonya motonya bagale mutonya Wodune wonde tade mamede Tidiani ko ɗo woni moɓle alman skay la grande diva de Fouta Thille Mbaye nangi joni ɗo ko ɗo woni moɓle almami 36 almami ko ɗum yimantoma 1776 almami Abdoul Gadiri Kane 1890 babali tartir ɓoggel Amadou Sawa Daba Bouba Aboudi Birame Jamli Don bisimilla Salamu gonga beni benande sudo yoya almami labi abe jay
hawaramyo le bungoriyana Mamadou Tabara kay okay ye Mamadou Motaba Mamadou Alfinanga hafsiruha madinu le jom le folio ala ye Utaba de bile jayi gare dawen do jere non kay ko talibaɓe mbimo ko woni mintinane farba ceeloji kay tijane wiyen salmina ala mo hulani cillel ñalawma e jeeri gungoy seeɗa talibaɓe seetan mi jaabuma ndeysaan ko talibaɓe mbino ala tawaɗo mo hulani ɓeɗele jeeri bongoni kona almami abdulo ne fay ɓe mbimo holko niɗa Jafar bubu birane samba bobo ɓeɗima juɗi leydi ñamate biyeɗa bole moje ala gayna ko skay hey tigi ala tigi gayna ko tijaniyati Mamadou Sarr Bocar Ali Seydi horɗolɗe ñam ala gayna ko tanum ndikku jaltaɓe Mariam jaltaɓe Mbo jaltaɓe Penda jaltaɓe wiyate mami watta anno biɓi notimi piiri fulɓe skay salamu aleykum oɗon bandiraɓe salam bismillah jarama piɗi fulɓe ɓe jarama piɗi fulɓe ɓe jarama bandiraɓe salamu aleykum moɗon salminta moɗon ko min Alhaji Mouhamadou Sega Malal Mamma Jobbo Mamadou Farba Ceeloji Bocar Masulou Mbagnick Niang jobbatemani fara afe mi ari ɗo henna hande ɓeɗa arde la grande diva du Fouta woni Cillel Mbaye mawɗo naalonkoɓe gawlo o holmo noddimo ko Piidi TV Piidi noon en ñaaguimo jomiraɗo subahana taala towɗo o yo Allah wuftid ɗum e dow jaam allahumma amin ha cuɓen hen ko poɗɗen subde ko eɗen gandi holko firti Piidi en gari noon en notima e émission ganni holmo jogui oɗo émission ganni jogui ɗum ko tijjani yeti Mamadou Sarr mo Bocar Ali Seydi ɗum ko hordolde ñam moƴƴo alhamdulillah rabbil alamina dina didorno manane Coumba Maymouna o min gari notade émission Piidi TV cosaan e ganni beele duusi la grande diva du Fouta en ari notade funere muɗum tigi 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 e alhamdulillah rabbil alamina Allah min calmini min jarama Farba Ceeloji jarama Cillel ko funeram ko guiɗam émission men hande weɓata gari ɗo jeyata kam ɗo ɓerde koko heccidi somi nanima taw mi yiyanima sa yimi hayso koye cassette somi heeɗima mi wawa ɗum wadde maîtrisé saaha noon nde jimami face à face e yanana noon ɓerdam nde ne heewi hande so jaafoɗon kam mi wawa haalde no kaldannomi ñande foof ne mi ñaaguima on yaafuya gam mi yiidemi Cillel e weltade ha mi gandumi beela mo ala ɗo haade yam ko adi fof min mbiyon bisimilla mon ɗo e Piidi TV nde wonnoon ɓiɓɓe fulɓe ɓe ne cohluyon ɗo ko wona goho ko wona ɗiɗi ko wona tati fansiji ɗi ne mbiye kam Tidiane Yatou Sarr mane bismotoɗa Cillel Piidi TV mbimi kala ko yonti weeɓa Cillel ko pullo ɓiɗɗo pullo dillata koye weltinde fulɓe ɓe ɗo kadi min dillata koye weltinde fulɓe ɓe ndeka saga men ko goto somin noddimo ɗo toon aran ha yonta ndeka noon ko hande yonti bisimilla moɗon ɗo en la grande diva woni Cillel Mbaye hay mo nanani mbarode nani dille mum mbeɗa sikki ndeɗo dande hande Piidi TV dilli no hannirta ni ɗum noon weeɓata ndaare bisimilla moon jarama Piidi TV jarama ko mbiɗa
ndarama e cillel ko nawɗo yala ɗo woɗɗi nawɗo yala e noppi boɗeji nawɗo yala kadi e noppi ɗi ganduɗa arabeɓe partout nanɗo dandema kala ene welto tigui ka rewɓe debbo jeeyaɗo e nder ganduɗa waylo waylo musique nalankagal sikala mi wawi wiide hol gonɗo cilel par ce que kala nanɗoma kayne andi hole an o kono noon ɗon eɗen mbawi ɓennude ɗon mi diwa tan mi ara e waylo waylo musique ngawlagu aɗa jeeya e rewɓe adiɓe waylude musique ngaylagu gati gandunoɗen ngawlagu koye bolongaji hande en di ngawlagu a addi ɗum e musique a addi ɗum e kala ganduɗa dawal belgal ngal ganduɗa yimɓe ene yaada e modernité ene yaadi kadi e jamanu a addi ɗon ngawlagu cilel holko tagui ɗum hol hen ko ɓuuri hen koko gattuɗa ko eko tawɗa ko eko gabbiɗa ko machallah Tidiane Sall oɗo question weeli kam no fewi sabu affaire ngawlagu koko ɓooyi cosan kadi sa yi mawɓe men nden traditionnel yimɓe gonnoɓe traditionnel alhamdulillah rabbil alamin Allah hunde fof no waɗi changement kala ko jiiɗa waɗi changement joni noon waɗi saaha goto mine Farba amin député noon wi kam cillel o joni en gummoto traditionnel payen moderne nde woni min payen moderne on haade yam faade moderne aɗani ngawlagu ko ɗum tawa sa jojini bolongaji ɗi ɗo kumballi ɗum woni kumbaldu tigui tigui daare ko cilel kumbaldu woni ɗo nden mawɓe men kadi nden mawɓe adiɓe sene gama naale taw wona ngawlagu ni ene gama naale ko faate batte ñeñɓe men e finatawa men gaddi kumbaldu noon ɓe gonay eɓe jogui noɓe konngiri minen kamuɓe noon ko feere min jiilo ndeke wawa yaade wawa yaade kañum tan goto koma yaade e tande gawlo kala ne yiiɗa gawlo a yiyani ɗum ɗo wonko heddi seeɗa woni ngawlagu e kumballi ngawlagu kadi e bolongaji e paali ɗiɗo paali ɗi mbiyete bolongaji ɗiɗo mbiyete bolongaji wiyete fandu bolon oɗo wiyete ko kumbaldu wiye kumbaldu woni goto wiye kumbaldu woni wiye kumballi e so tawi a joƴƴini ɗum kadi gadda kadi horde hunde fof koko malnorte wonno ko layantiri malnorte ɗum ɗo joni ko tungude mbiyeten ko tungude horde so tawi a nawani bolongaji ma a nawani kumballi ma fa horde ma kippa horde maɗa tigui tigui ɗum ɗo koye traditionnel jeeya an noon hande cilel aɗa daro tigui e podium jima kadi ko jimata ko taw ko ngawlagu taw kadi ko yela labɗo belɗo taw ɗum ɗo arani holko hokkatma hokkatami ko mbeɗa waɗi hen sandir ko heewi yimɓe andinde yimɓeɓe tan gona jogade bolon tan walla jogade kumbal tan woni ko yahata fokka gona universel seeɗa kala to mbawɗa yaade taw aɗa jogui deux branche gadda traditionnel gadda moderne joni noon so tawi moderne o natanama noon Farba ceeloji jaggui guitare o machallah hankkadi matériel o fof jooɗi muccide yimɓeɓe ma ganduɗen moderne naati alhamdulillah rabbil alamin Allah ɗum woni ɗum noon mi sikki affaire ko faari e batte droit d'auteur la grande diva holko ganduɗa e ɗum ko faari e batte évolution eyyi Tidiane Sall ha joni koko namdiɗa e moderne ko Farba woni e tengtinde sa yi moderne o kadi natama kadi saaha foof inchallah gawlone fofto a ƴetta waɗa bien récupéré sa jooɗima a foftima galle ma noon saaha fof kalis ne ara e ma taw a wullani a luukani taw koɗa woodi droit d'auteur ma ko addata ɗum addata ɗum ko nadde moderne jaaha droit d'auteur BSDA sa yi BSDA mbaɗa présenté album aji ma mbaɗa présenté création ma jimol comme neɗɗo wawa waddema piraterie ko ɗum woni droit d'auteur ɗum woni eyyi sabi nden on jimanno tan jimde mon e jaaha kadi ko belɗi yimɓe ne kutoro kono ko mbiɗa ɗo ko foof on dañatani hen joni noon ko chance ɗon mbatɗon e mbattuɗon moderne ko aɗa wawi joɗade galle ma tigui aɗa heeɓa droit ji ma aɗa wawa wurde hen taw ganduɗa wona ko ma jaaha tan gulla e inde gulla e dewgal deppuɗoɗa dañde ko ñamɗa ndeka noon ɗum ko développement tigui on keeɗima ko Thilel daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗon tigui calminten Nani Daf on ko gorko Kanile Kanire malla mbiya Nani TV en calminan Kadia Dieye calminen Thila Waddou en calminan kadi daroɓe Ayaw Pindi TV fof mi salmina ɓiyam
Ibrahima Sarr toon to Nouakchott tigi ko ɓiyam kadi ko sehili Thillel mi salminama mi juuroma mi salmini kadi bandiraɓe foof ɓe dokka en kadi morceau goɗɗo oɗon gandi hande mi suusa hebbinde haala gam ndeɗo dande la voix de or mbiyen kadi ko dande kanŋe tigui jooɗi ɗo ene jodde chéri muɗum machallah en mbawa hebbinde hande haala en duttoto e mabɓe kadi ɓe dokka en morceau e garten kadi e bunde yewtere hen eyyi Tidiane Sara ɗo Farba Gallar fayɗo joni ko cabal kelal ngal uddirima awruɓe Cheikh Oumar no uddi Thillel ko mbiɗa sottirgal Allah en cofti toroɗo he wonde leƴƴi famde talkidani samsul jahida to shuurata nurin tatawaggade fi haddati zalami Thillel hokko mbiɗa laylala iwalilamɓe diine koni Cheikh Oumar jinganam tal on lambe diine jinganama fiyande diine roka lambe Cheikh Oumar jinganam tal eyyo añɓe Allah mbara dade maɓe copa laɓide Cheikh Oumar jinganama la grande diva ɗum holde wonno holde dande ɓe coppa ndeysaan nde wotema yedingiray yimma sabonango laɓide Cheikh Oumar jinganama ndeke ko dinguirayi wonno ndeke ko dinguirayi wonno ko ɗon Cheikh Oumar adi wadde galle ko yimma safonanga tejema ko pirta laɓide Cheikh Oumar jinganama nan la grande diva o jinganama jingana dadi coppa la ilaha illallah bismillah jumama ñalawma goto nodinama juuɗo laɓide Cheikh Oumar jinganama o jinganama on skay tal eyyo jam Farba moƴo Mamadou Bocar Ali Seyda nani la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eskay tarikatu Cheikhuna Amadou Tidiane dese Abou Diop nan jokoyade Chérif Mouhamadou Luqali do Madina Munawwar hayete Gomam Seydi Tall tal kanko woni sabtu zahirati o shugulatu nurin katawagal fi anda se salami nange jolor dojo telanno regadi noyni mo jidi bere skay jam Mario mo halware Yare banjagara Mario mo dingi Nyaro manga Zagandere binna
Tall Seydou Tall min mbimo kadi Tall yo Allah hokku en ñallude e barke makko kiren kadi e gorko makko eɗen gandi gorko pullo ko liggononoɗo diine l'islam no hannirta ni ɗum noon so tawi on jimimo ɗo ko min dañan hen beltare ha no hannirta ni kadi mbeɗa andi kadi nanɗo foof kadi ma daña hen weltare ko Sékou Oumar Fouti Tall ɗum noon en mbimo Tall ɗum noon gartanmi tan koye Farba teeloji ko ɗon tigui gartanmi Thilel o haalanami seeɗa ganduɗa mbeɗa andi noon ɓandu wuuli ɗo Thilel dagato no weddo dal ɗo machallah donc noon kadi ko hunde fonde wonde aɗa andi min ko haysido Thilel yimani pour ça min ɓandum ndu no wuulani eyyi kono sa huccite e oɗo grande dame la voix de o ah bon aɗa andi kadi ɓandu ɓeydoto wulde noon toñomo tan min noon min gartata tan hannde koye gawlo kalsal ko wiyete gawlo kalsal ko kalana min holko firti gawlo kalsal ndesan no mbiɗa ni Tidiane Yasi Mamadou Sarr Bocar Ali Seydi Goram a jarama namdi ɗo namdal bangal fayide no fewi gawlo kalsal ko ɗum ni woni gawlo nde wonno yimɓe hewɓe so wiyama gawlagu tan cikkata ko yela andi yela duusata gawlagu yela ko animation ko mbiɗa ko eyyi sa nani gawlagu tan ko gorko ɗum ko Farba Ceeloji Mamadou Sega wimani kala nde nanɗa gawlagu andu ko gorko woni e gollude holko gorko o gollata awlude rimɓe holko woni awlude rimɓe ƴettude ngol ɗo leñol walla nde ɗo hinde walla oɗo galle rendita ɗum e oɗo galle awlodira ɓe ha ɓe certata ganduɗa ɓe gonta haɓ ɓe gonta dugdu ɓe gonta añodir ɓe gonta haɗodir joni noon so yimɓe donkodirino nden donkama yo jeed ñande foof ko haareji ñande foof ko seyɗade ñande foof ko poɗodiral wiye nodde kaari ko ganduɗo leƴƴi awlodira ɓe on so noddama ko ganduɗo leƴƴi no hono hojom tawat ko nangui leƴol ngol leƴƴi ɗi walla galleji ɗiɗi ɗi o awlodiri ɗumen ha ɗo certata ɗum woni gawlo sen nawri konngol ngol to arab o wima ko gawla fitti ko kaalowo ayi kono sen nawringol to banggue fulfulde to andi no ɗiɗirno ɗum fitti ko gawlo noon ko nangowo yimɓe awlodira ɗumen gawlo noon holno awlodirtaɓe somo yiiɗi awlude ɓe Tidiane yiyata o awlodirtaɓe koye asko o awlodirtaɓe koye tarih sa nani gawlo ko kaalowo asko gawlo ko kaalowo tarih somo wonde rewɓe awluɓe ɓe noon no la grande diva tamiri ni ɓe tama kumballi ɗi sa fo ɓe jinjamo ɓe jima yela o ko animation o ha ɓeydo welde kono gawlagu ngu ko asko ngo kala nde nanɗa noon gawlo kalasal ko gawlo gaskinowo tigui tigui Farba ɗon ganduɗa somi hettima tigui ko kalata ko yewtere nde ko yewtere pinal hanke hande koye pina meɗen hanki kalata ko jeeyaɗo ko par ce que gawlagu ñeñagu hanki ko ganduɗa ko rendinannoɓe yimɓe mbaɗa ɗumen neɗɗo goto pour so ɓeɗo so woodi ko jotodireɓe taw ko kamɓe garata ɓe ñoota hakkude mabɓe ɓe ndendina hakkude mabɓe haaɓe mbatano wonno wadde somi nani haala ma ka gawlagu firti koko jokkanno en ɗam eyyi gawlagu ummi koye jokkude en ɗam Tidiane Yati no mbimami ni saabu waɗi ɗum namdiɗa ko gawlo kalasal gawlo kalasal noon ko gawlo gaskinowo ha paama kadi ha hande aɗum woodi aɗum heddi kala nde nanɗa garɗa e yangue garɗa e bela walla garɗa e inde koɗo beelo nanɗa wonde awluɓe ene dokke mbiyeɗa ngal ɗo dokkal walla nde ɗo holsere ba ko holsere ba gawlo kalasal ngal ɗo dokkal noon ko dokkal awluɓe wuuli ñaayi aw gawlo kalasal firti ko gaskinowo galle o walla gaskilowo ngol ɗon leñol saabu sa woni gawlo normalement yimɓe ɓen poti wattude ɗon hakkille ko belɗa hakkille ko foof a wawa wawdude kinɗe fulɓe foof a wawa wawdude galleji ɗi foof alay saago wooda galle mo cuɓiɗa mbiyamin ko oɗo galle jimatmi bande suɓo galle goɗɗo o galle mo jimata o ko an woni gawlo kalasal muɗum ɗum saabi ñande foof jiiɗa gawlo kalasal ma wonɗo jaaɗa banggue goɗɗo o wontat toon ko wuule ñaayi donc wuule ñaayi firti ko holɗum kamɓe awluɓe notitiɓe arɓe ɓe jimata on ɗon galle walla ɓe jimata ngol ɗon leñol ɓe dokkirte ñande hen koɓe awluɓe wuule ñaayi hen ananani kanko gawlo kalsal garɗo omo askina o kanko askinte leñol ngol o seeɗa ɗum o settido coɗɗi kañe gorgolle kaali kanko woni dokkere holsere ba wonde ndeldirnomane gawlo kalsal
tigi Farba ɗon laabi eɗen gandi sen ndeyimo tan omo wawi haalanden ɗo gewlango fo tawata en dimani ɗum noon en calminan kadi ɓiɓe fulɓe wattuɓe hagguillaji mumen e Ayaw Pindi TV ganduɗa en baba limtude somo limti kala juuma ɗum noon en calminanɓe tan kamɓe fof mi salmina Kisna Sy e jeewa mum mi salmina kadi Hamza Kébé e mi salmina jeewa makko Binta ɓiɓe fulɓe daroɓe Ayaw Pindi TV gan mi salmina Hawa Ba on kadi woni ko France en gartan kadi e cilel hokka en morso goɗɗo mbawen kadi artude e yewtere hen cilelde sarenaki mahde mbeɗa waɗa sentir seeɗa manan Saint Valentin o woni ɗo omo uurani Tidiane yati illi est ce que aɗa waɗi ɗum sentir no feewi mi yejjittama en tant que koye onon ɗiɗo joddimi en tant que onon mo ɗiɗo joddimi mi yejjittama sen gaynino ngal ɗo dawal tan koye makko payammi gari so neɗɗo joddima moon hay sinno ne yejjitno Saint Valentin siftoranno donc wadde noon tawde wonti ko noon inchallahu paɗen joni ko Thiathia ɗum noon Tidiane yatti Thillel la grande diva paɗen koye Thiathia paɗen koye manande molorgal awluɓe e maayo teno Thiathia est ce que non io fari oje an fari cha subalwenye no madisayo ɗum kadi cha io fari oje an fari cha subalwenye no madisayo yeri mayo tan jalsaɓe lumunel dam gawƴowo yeri mayo tan jalsaɓe lumunel dam gawƴowo jajaja subalɓe jeyna madisaja lajeyi mayo cuballo jeylana awƴa jaaday faryoje jajaje subalɓe jeyna madisaja e ɓuuɓa awƴal yoɓe tomi garamayo ko minni suusa faryoje subalɓe jeyna madisaja ko ɓuuɓa awƴal yoɓe tomi garamayo minni suusa faryoje ko daɗi seeni jondutto hakkunde maayo min mi sikka ko noroje so maayo laawi mami nangay allah ilana annabi dow kerere alhamdulillah mi tati mayo malango mayo chacha farioje fari chacha ala subalɓe dille hey hey ala ko vivire ɗo kumba nayki dawaɗoɗo tulanani fifire dawa cubalel matarde dawanoɗo tulanani yaminoɗo machallah mariam folle dawaɗoɗo tulanani
yeminato bele babula be marise pinal hanki e hande notima inde mun ma mi haalino mi wino so cilel naati ɗo Farba Cehor naati ɗo ɗum wona hunde weeɓore on ji tigui hande noon Wuli wi Diaw kadi weeli safi yettama kadi en calmini kadi ganduɗa subalɓe foof surtout ma kadi a memi ngawle ngarango aɗa andi a memi ganduɗa wuuro mamam tigui ɗon mi weltima no fewi perɗo ngawle fay horndolde mi salmina Alsone Fati Bolol on ko yerima mi salmina kadi Yummun Jeewo on woni Rougui Gueye woni Yummun Safiatou Sy kanko tigui woni Yummun Jeewo mi salmina kadi Kaddiare kan wiya Kaddia Sy debbo taga e lemtuno malla wiye debbo ganduɗa Gangel gonɗo toon to Amérique mi salmina Aissata Mbodj on ko debbo mon dondu gonɗo toon hande to Belgique Ramatoulaye Mbodj kadi salminama jurama bandiraɓe hande noon oɗon gandi weeɓani ko wona ɗum ko cilel paaɗen hande eɗen gandi nduɗo lewru handu maaya holko ndu haalata ndu lewru holko handu maaya holko haalte mayru ko gasata ko lewru yidde mon daari oɗo coupe jooɗiɗo kay machallah nanodirɗo yo Allah junnu ɗum oto seeɗade daña mon gueɗal ene andi miijo muɗum artan e Saint Valentin mi wawani ganduɗa joddade mon taw mi haalani cilel kalna yimɓe hol secret mon machallah alhamdulillah rabbil alamin janete sal kala ko ala yidde yahata alhamdulillah fodde seeroji machallah nafcat ko Saint Valentin ko kalɗa koni leeri gonga yummiraɓe fo e hewde moni kala ko nene mum ɓurani ɗum ndeysan gonga babiraɓe fo e hewde moni kala ko baba mum ɓurani ɗum gonga Allah tagi yidde gila hay ode arane ko Allah waɗude est ce que ko noon ko dokkane ɗen ko noon gasi el yew rewɓe fo e hewde moni kala ko chéri mum ɓurani ɗum est ce que on nani ka yewoɓe fo e hewde moni kala alaji moɗo ɓurani ɗum fama waɗa nani ka Allah tagi yidde debbo cale ode arane ko Allah waɗude moni kala ko jaɗoma jewnata sehelaɓe fo e hewde sirruji ma wonama kala kalana ƴewrimɓe fo e hewde adori ko timmona fowo kam leydi ɓuri tigi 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 cilel ɗum weɓata gonɗen on keeɗimo tigi koɓe ko haali haala yidde ko machallah ko noon tigui woodi cilel min beltima Farba min beltima ha ko ɗon wawi haade janete sar mottama hen seeɗa kalɗa haala couple o ko kala ko cilel woni ko Farba waɗi ɗum ndeysan maɗum koko wiyete boɗo affaire artistique kanko wiyete cillel ana yiiɗa artistique affaire artiste aɗa yiiɗa ɗum noon wiyete omo waɗani encouragé no feewi ndeysan o yiiɗa hay une minute ɓuuri famɗude o yiiɗami jooɗo tan waɗani reket ndeysan kede ñagonomo hen yo Allah hokkum balɗe juɗe batte no moƴƴi ko guiɗo ɗum noon Allah jarama on jarama fama wat sehilam guiɗam nanɗo jooɗi maquillage joɗɗo oɗon gandi ko kumis babou ko on tigui waɗat ɗum mi salmina kadi miñam Tidiane Kadja Dieye toon to Canada oɗon gandi jiɗɗo kadi auto joɗɗo pewɗo fo yahata ko hedde makko tigui mon ndiɗo tigui ganduɗa publicité makko auto ji taw ko joɗɗi baɗɗi fayida kadi ɗi ganduɗa ɗi ceerani mbattane naggile no fewi mon ndi ɗum émission Tidiane Yattou ɗum noon ko weeli yonata ko noon Alpha Yiddare wiyata ko ɗon tigui mbaynortomi on jarama no fewi onon foof kadi on jarama cilel e Tidiane Yattou Sarr ko ha hay goto anda kadi ha hakkudame ma ko ha guiɗam sehelam fi nenam bandiraɓe mi weltanima e jagguɓe e kabirde he ko Ndeye Fatou Massili Thiat Walo
Amadou Touré ko ɓen tigi nangan noon to kaɓirtuto ɗo e yesso haalirde he ko sehil mum giɗo moon guiɗo fulɓe kala Tidianetou Sarr debbo mo horndolde Sare Ñang paliɓe e Boubou Diéry heddarago e molarago hersi Allah wiyodeɓe kon tigui ari joddade moɗon bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so gueno ñaawi ɗo e Pindi TV Miraɓe boye woni kala ene mon ɓuraɓe babiraɓe boye woni kala ko baba mon ɓuraɓe Allah tagi de gila hay one arane wadi